jam gena wali fini wete men nyande dew tati juko ujundi de nogasi joyi ina hawre jeetati dew haran ujunere temen nayi e capannayi jeeɗiɗi fergo konngudi del tikka tefe jala yene firti ko jomum ko bewɗo so jomum artiri yeeso tan ƴewate koko welata ɗum heewi wiyede noon ko ɓiɗɗo kursuɗo bajjo walla kodda mo jinnaɓe jiɗi ha ɓurti duɗal pular muttuɗo joob yo jam ñallu ñallede nder hen